weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓundu fuladu welingara barakana gorgola asaba fasa ceerno Basiro Salah ñamanari ko waktu yoni hato Sinthiane kame Madinela en jeeya gardidi kabruji mena to leydi Sénégal batu jagorde hoorejo leydi ndi holliri o saaha mo gonden jagorɗo e leydi ndi ma mbaylu ñantungala tonto leydi Mauritanie sursardieji leydi ndi yurnitima yogay toɓɓe ha tenti e toɓɓere mahagol pom hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie tonto leydi Mali ko lafaji mbulaji tati jeeyaɓe leydi Thiada ko kamen mbasi pittali mumen e nokku biyeteɗo Aguela Hoka tonto leydi Gambie ko yimɓe jeenaye tumaɗe juuɗe men ene modde wargo e lundiyanke biyetenoɗo solo ko ɓe ñaawa ñalawma hanki toon to leydi Gambie to leydi Guinée Alpha Condé jaɓɓima nandu mum mo leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara e taw kadi ko jillu cehilagal jolam jaɓeri ko haali Abouba coftal ɓalli Saydou Ba Djibi Dieng ma en jaɓɓo musidɗo meɗen Yaya Adama wotto goɗɗe joni joni jahanñoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal mayen kale batu jagorɗe ñalawma hanki toon to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi noon e holliri wonde kay ñantule jagorɗe koko waylete e caggal noon hande kala kayde batu jagorɗe ne waɗe walla ni kala e jagorɗe mo omo joddo ko fate jonde kamɓe non ɓe poti tigui ñantorade koko wiyete superson e taw kadi ko costume aji ɓaleji e ko wona ɗum ko noon walla so jomum waɗani costume ɓalejo waɗa wutte danejo e kamɓe rewɓe ɓe noon kala wutte moɓe jiiɗi aɓe mbawi ɓornade ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ndeɗo hen fedde witende IMOA e kamɓe noon oɗo ñalawma hande ɓe jooɗima toon e taw kadi ko jonde towde ngol watti noon jonde mabɓe towde e taw kadi ko jonde towde fuɗɗade ngol watti lawol tatiɓi wala jonde ndene jooɗo e kamɓe noon ɗowi nden jonde ko hoorejo leydi Sénégal ene wondi kay e gardiɗo fedde witende IMOA taw kadi ko biteɗo Abdoullahi Bourama ene wondi kadi e gouverneur kalfinaɗo Boña Bessiyawo ene wonde yoga jagorɗe taw kadi ko jeeyaɓe e ndeɗon fedde kamɓe kala ɓe tawtorama e nden jonde toon to Dakar oɗo hen ñalawma hande taw yaltinim ko jayde witende APS kamɓe noon ɓe koliri nden jonde ko jonde nden kakame kisal e addude jaam e windere nde kala ha tenti e leyɗele jeeyaɗe e IMOA ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Khalifa Sall taweteɗo toon to cuuɗi mum dumbirɗi Rebeuss e kamɓe noon procureur tuma kayde windi ɓataki mum faade gardiɗo sursardieji ndu leydi Sénégal e wonde kay wutte teddungal mo Khalifa Sall tota e ngam wonde sarɗiyanke tedduɗo yo itte ha laaɓa ha wiye ceerno beele omo wawa ñawede e ɓen noon ɓe jadani ngoɗon miijoɓe oɗo saaha mo gonɗen kay jiiri ɗum ko goɗɗum e jiiri ɗum kay ko laamu ngu koko nimsi ko waɗi ko e kamɓe noon aɓe teski kay so tawi kay woni laamu ngu ne wonno e gonga mom tigui rigui e tuma kay nde Khalifa Sall toɗɗa sarɗiyanke ko nden tigui ɓe ponno yaltinde ɗum faye galle muɗum nden noon ɓe mbaɗa ɗaɓɓade yo on wutte itte ha laaɓa jomum wawa ñawede kono ɗo saaha mo gonɗen e kamɓe koye mabɓe ɓe goni tigui koye andude koɓe nanguiri Khalifa Sall ko e wonani tigui golle payodinde e ɗum noon ko konguɗi ɓe jadani e laamu ngu dañi kay laamu ngu jaabiɓe e wonde kay Khalifa Sall ko jaggira ko wona kay laamu ngu ne jaggirimo ko fati e dawrugol ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Linguére e wuuro wiyetego Jamweli toon noon ko tana musɗo waɗi toon guel ɗo hen cukalel guel yarata koye duuɓi tati walla ni guel yaranno koye duuɓi tati kanko noon o wiyeteno ko Sidi Diagna caggal kayde yimɓe galle mabɓe kala jeehi guesa mumen ñalawma hecciyanke o e ko kanguel tan heddinoɗon e galle he ne wonde cukalon gorkono e ko nden tigui ndeguel ɗomɗi guel yiiɗi yarde guel yagan guel ragani loonde e looɗe ɗe soɗon teski o saaha ko looɗe simaje mawɗe no fewi ten kadi lugge tigui rigui nde wo tawi noon o wawata hebde ɗam ndiyam ko nden tigui waddoyi bangyel tokosel e ngam wo ngabba hen wo heeɓa ndiyam wo yara
ko ɗon tigi o sulɓiti wonate nder londe to ko toon tigi o heddi hawo seeri e wonki caggal nde hoddiɓe tin ɗum gari ndondingel ɗon ngel nawa to suudu safirdu wondu toon to Linguére ndu maggetolo e caggal node jinnaɓe gari ko toon tigi jeehi gaddoyngel mbawi wirde ngel e ɗum noon ko jertinde yimɓeɓe tuma kay o saaha mo gondena eɗen jogui looɗe lugge no fewi eɗen mbawi rentade yoga e sukaɓe ɓe toon to Madina Gounass paɗen ma en jaɓɓoɗo hen musidɗo meɗen Amadou Samba Lo e ko fati e fedde andu diine maɗa. Dure andudine ma ɓunde e lawre ɗon ha Fouta e gardugol Sade Amadou Baylo Sy e kala hitande eɓe keeɓi atɗo e nder wuuro men Madina Gounass ɗo ceerno men kalif men ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba gam habrude ɗum holto golɗe tolni e holɗo ɗe jarata e gardugol Sade Amadou Baylo Sy. tigi no mbiɗa ni Amadou Samba Lo ko noon en gari ɗo hikka kadi wadde ziyara ceerno e humpiddemo golle ɗe to jaran eɗen gandi fedde nde fuɗɗi golle mum ko guila hitande ujunnaje 2 toon to wuuro men Bonji Waali tawi on saaha ko duɗal gotal wonno hande o eɗen jara e duuɗe fodde 48 ɗe ganduɗa ene jangga e nder ɓundu Fouta Lowre ha e banggueji keddiɗɗi fodde ujunnaje 4 innama ade hande o ina tawe e nder fedde andu diine ma ɗum wonno sababu arde humpidde ceerno holko golla ko e holko daña hen to banggue janggo kadi e ɗaɓɓude ballal wonde ceerno yamira Cheikh Jalaluddin hono no wowno wade ni yettade e nokkuji ɗi hikkadi eɗen mbaɗi ɗaɓɓade ɗo ceerno ɗo beele o wawa yamirde Cheikh Jalal ara toon saabu ɗum ko ɓuural mawgal wonande fedde nde kadi e heblude jangguinoɓe ko fati e defte jangguinte ha tengti hikka ko deftere men en wiyetende risala woni ko sohla heblede ɗum saabi garden ga jillu ko humpidde ceerno to yarata kono kadi e ɗaɓɓirdemo duwawu kono kadi e ñagademo nde Cheikh Jalal ara toon saabu ko kanko woni mo cembinortoɗen e golle he Amadou Samba Lo. Tigi kala ko janggama nafa harte e jangde diine ko musidɗo mon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓofluɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo Madina Gounass en giwi to Madina Gounass e paɗen ko toon to leydi Mauritanie sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie e kamɓe ɗon ñalawma hanki ɓe jurnitima toɓɓe 3 ha tenti kadi e Rabat e Nouakchott sifodirino 17 lewru avril ko fate ñamande ɓe jurnitima ɗum ɓe jurnitima kadi fedde bogne Afrique naaɓe witende FAD nden kadi ko 13 lewru mars hitande ujunnaje ɗe 17 kamɓe ɓe jurnitima kadi ñamande nde koweta yiiɗi ñamlude leydi Mauritanie e gam beele darna laabi biyeteɗi pom lawol Rosso walla ni bien to Rosso e faade to Rosso leydi Sénégal sestinde noon leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie oɗo saaha ɓe goni tigui koye darnude lappi mabɓe walla ni mbiyen wadde ko wiyete laabi taw kadi ko garɗuɗi beele kay so werla ari ene wawa ɓennude ngoɗo hen maayo beele kay leyɗele ɗiɗi ɗe ene ɓeydo hoddude e surseɗe ɗi noon yurnitima ɗen gueɗe ɓe ƴeewi kay ɗen koppareje aɗa mbawi tigui yettade e gan sanga ɗe mbaɗe e hattojinagal e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen Adrar Info ko jayde wiite noon ɓe kolliri leydi Mauritanie kay oɗo saaha tafi gollorgal kesal taw kadi ko gollorgal yangara e nder leydi Mauritanie ngal gollorgal noon ngal fuɗɗoto tigui ko go lewru nduɗo hen fandu walla ni mbiyen ko go lewru fandu so gueno haji koppareje baɗaɗe hen ɗe foof noon so ndendi ko 450 millions taw kadi koye koppareje uguya taw kadi yalti ɗum ko fedde wiitende CD2 kamɓe ko ɓen jaltini ɗen koppareje e ɗum noon ko gollorgal wonande werlaji giwoji toon to bowal laaɗi diwoje e ngal tunsi gam faade toon to lamorgo ngo walla ni faade toon to en ville e beele kay yangara ene ɓeydo newade e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie jagorɗe joɗima hanki e kamɓenen ɓe jurnitima ko fate banggue ɓanñingol e nder leydi Mauritanie soɗon teski noon e yogay jaydiyankoɓe ɓanñinoɓe e nder leydi Mauritanie ko jaydiyankoɓe gollodiroɓe laamu leydi ndi e jaydiyankoɓe gollotoɓe cate goɗɗe kala mbawata ɓanñinde woni publicité mbawata ɓanñinde yogay gueɗe e nder leydi ndi oɗo sahano ɓe jurnitima ƴewde kuulala e beele kay ɓen jaydiyankoɓe ene mbawa wattude ɓanñinde yoga e gueɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen nokku biteɗo Keren Mécène ene tawi nder leydi ndi e to noon kikiɗe hanke o ko seppoji juɓɓina toon e saabi ɗum noon ko ɓeɗo hen ardiɓe taw kadi ko gollorgal dokko walla ndiyam e ngoɗon wuuro kamɓe noon ɓe kolliri facture aji garɗini ceeri ha ɓurtitene kadi ko guyka woni ɗon e sukaɓe yonɓe noon jippinoma gaari ha yesso ngal gollorgal biyetegal SNDF e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal no nde laamu ngu walla dadiɓe gaari taw kadi ko jeeyaɓe hinde gendarme nde gaari noon dañi weddade garnata e beele kay ɓe giwaɗo ɓe goni ɗo ko tigui la crémose
zen ittiɓe ɗona ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha tonto Gidimaka to noon e nder falde Gidimaka ko jeeyowo bitik goto kay tumande jogui maaro ko happumum gasi kamin biskitaji gasɗi ha laaɓi ne wonde mbusuji e nawi noon e jinde wotere weddi ɗon caggal noon nde duppaka dañi kay jawdi nder yindi e gardi ñaami ɗum ndin jawdi noon dañi tigui tiffade woni mayde e ɗum noon ne holliri yimɓe tan ne poti rentade kala ko gasi ha laaɓi dan muɗum e so tawi dammuwol ñaami mayi ɗum kam wawata accude neɗɗo tagaɗo e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali noon e ko koniyankoɓe tato taw kadi ko jeeyaɓe hinde kaski bulo en e ko ɓen tigui walla mbiyen laafaji mbulaji tati taw kadi ko jeeyaɓe toon to leydi Thiata ko werla mabɓe kay yaɓɓi toon ɓulli pettoje e nokku biteɗo taslita e woɗɗani aguela hokka hen ɗiɗo noon gañima gañande musɗe no fewi e nawama toon to wuuro wiyetego Kidala hen tato noon gamaji ɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ne tawe e morga gonka toon to Kidala ha joni keddoɗen koye oɗon fannu koniyankoɓe leydi Mali ini tortoɓe faama ɓenne kadi werla mumen yaɓɓi pettoje e nokku biyeteɗo EI noon tawete ene tawe e 10 kilométre hakkude muɗum e junggo ni noon woɗɗani mofti ɓen noon waɗani mayɓe kono waɗi ɗiɗo gañiɓe ɓen gañiɓe noon ne tawe cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Sévérin oɗo saaha mo gonɗe noon tampini leydi Mali ha tenti kadi e wuuro wiyetego Juwala ene wonde wuuro wiyetego Jama Bougou walla mbiyen Jang Bougou e ɗon noon tampiniɓe toon ko dewaɗi tuma kayde yimɓe 12 e gañi toon taw kadi ko dewaɗi wuuro ngo tigui gatata ɗumen o saaha noon hollirama e wonde kay dewaɗi ne jogui ñaw bonɗo no fewi ñaw o noon ɗeɓi wade noon e kono ñaw kaaɗi ni soɗi jii neɗɗo tan no mbiyeten rawandu sayandu ni e ko ɗum tigui woni ɗon oɗo saaha mo gonɗe noon he yimɓe ɗiɗo ene gonde gañande musɗe no fewi e tuma kayde dewaɗɗi ngati ɗumen kalfinade noon ko fate banggue vétérinaire ko fate kala jawdi nder yindi ɓen noon darima darde tinde lang beele kay ittude ɗiɗon dewaɗi e nder ɗiɗon nokkuji oɗo saaha mo gonɗe noon radio ji kewɗi kay e nana pindina yimɓeɓe yo ndento ɓattade ɗin dewaɗi so tawi jiiɗin dewaɗi yo noddu halfinaɓe e ngal fannum ɓe awa ittude ɗon ɗiɗon dewaɗi e mbasa lebtude yimɓeɓe woni ko yardete ataya oɗo saaha hande mo gonɗen ko Ibrahima Boubacara Keita e ndeɗo yontere kala ɓiɓɓe malinaɓe ne ceede junggo makko mo bokka montor goto e taw kadi ko montor ceerɗo ha ɓurti jeeyaɗo hinde peta walla jeeyaɗo hinde Patek jeeyaɗo hinde Patek Philippe taw kadi o soodi ɗum tigui e ko 4 millions e koppareje men franc CFA e taw kadi jarmum ene wona 83 950 e koppareje euro ɗum noon omo peesa kene wona kiloji ɗiɗi taw kadi ko kanŋe ha labɗo ceera on kanŋe labɗo ceera ko ɗum tigui woni ko woni junggo Ibrahima Boubacara Keita oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe noon e ñiŋimo e nder leydi ndi ha tenti yoga e windiyankoɓe e taw kadi ko jaydiyankoɓe e sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Gambie e to leydi Gambie noon jeenayo ñawama ñalawma hanki o ɓen jeenayo noon ene tuuma tigui juuɗe mumen ene moddi e wargo oɗo hen lundiyanke e taw kadi ko lundiyanke biyetnoɗo solo biyetnoɗo solo Sandégué on noon oɗon teski o warano ko lewru avril hitande ujunnaje 2016 e nder dumbirɗi toon to leydi Gambie ɓen jeenayo noon dañi ñawede ñalawma hanki o e ñawore mabɓe noon gasanima en garto hen so gueno haaji ha joni toon to leydi Gambie keddoroɗen oɗo hen gorko noon o wiyete ko Malik Ba ko kanko tigui yooɓi fittande oɗo hen gorko biteɗo Papa Ndiaye walla ni biyetenoɗo Papa Ndiaye sehilaɓe ɗiɗo hoddunoɓe galle goto ni suudu wotoru e taw kadi koye leggal bitegal Manji Kounda ko toon ɓe konno e kanko noon oɗo hen Malik Ba o yooɓima fittande oɗo biteɗo Papa Ndiaye e kamɓe ɗiɗi foof koɓe ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɓe konno ko leggal bitegal Pikine kono haɗo ɗo gonɗen anda kata holko saabi o wari sehil makko e kono kam dadiɓe wonɓe toon ɓe kollirti ko sawru o fiimo e hoore e tuma kayde on ɗani jamma sen giwi toon to leydi Gambie e paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé jaɓɓima nando muɗum Alassane Dramani Ouattara ñalawma hanki o jillu cehilagal toon to Conakry gam e jokkere en ɗam ko fati kadi jokkodirde beele kay ɓe mbawa gollodirde ko fate yangara hakkude leydi Guinée kam e leydi Côte d'Ivoire ko wala ɗum ko noon ɓe jewtidi ɗon ko fate banggue fan guinéen soɗon teski ko koppareje leydi Guinée koppareje janɗe ha laaɓi e wonde kay Alassane Dramani Ouattara holliri Guinée kay foti
poti ko tawtude tigi ɓeɗe henna jeeyaɓe CEDEAO beele kay kamɓe kala ɓe mbawa rentude ɓe daña koppareje gote taw kadi ko bawɗe ñamede beele ɗe mbawa dañde sembe ɓe jewti to noon e jonde jogorde wadde nogas e jeenayyi lewru fandu kame capanɗe tati lewru fandu hakkude union africaine kame union européenne e toon to lamorgo leydi Côte d'Ivoire woni Abidjan sen gewi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Guinée équatorial hoorejo leydi ndi ɓiyum biyeteɗo Théodoline Obiang ko ñawore mum yani hande toon to leydi France o taƴanama duuɓi tati e kaso kanko noon woni cukko ba makko woni laamiɗo leydi Guinée o saaha noon omo tawe toon to leydi Guinée ñawore jalnide no fewi hay goto anda holno jogori leloraɗe ɗin duuɓi tati e kaso caggal kay ko lamɗo e leydi makko o saaha mo gonɗen son teski noon taabi tigui ñawore makko toon to leydi France ko tumede kay omo jogui toon e galleji ngarɗuɗi kame hôtel aji ngarɗuɗi kame werlaji e dando taw kadi ko ngarɗuɗi kame costume aji taw kadi ko marqué ceerɗe no fewi e kala sa o madda toon cukalon ndewon jot kono mo waɗa toon gueɗe ɗe pewani e ɗum noon ko koppareje leydi ndi kay wo dirtini ko ɗum saabi tigui ɓen wonɓe toon to leydi France ñayumo ñawore omo lelo duuɓi tati e kaso omo fawa amande kane wona capanɗe tati million taw kadi koye koppareje euro e ɗum noon onon hettiyankoɓe ko onon poti yiyande koyemon ndeɗo ñawore holno nde wayni hen sen giwi toon to Guinée équatorial paɗen ko toon to Burundi o ñalawma hande e Burundi felliti ha laaɓi ha wiccer yaltude cour pénal international wiyetendu CPI soɗon teskinon CPI ken wona temedere e nogas e ɗiɗi leydi ene tawe e nder leydi ndi ene tawe e nder ndeɗon fedde hen capanɗe tati e nayyi leydi ko leyɗele Afrique naaɓe tuma kayde Afrique naaɓe teski oɗo saaha mo gonɗen ko Afrique naaɓe tigui ɓuuri wawde ñawede hen kamɓe noon ɓe dañi hen mette no fewi caggal noon Kenya kam Afrique du Sud o saaha mo gonɗen ɓenne kadi goni tigui ko yidde yaltude hen jomnaɗo konngol e ndeɗon fedde witende CPI biyeteɗo Fade El Abdullahi wo holliri hayso tawi woni kam Burundi yalti ha laaɓi ha wiccer hatta koɓe jokkoɓe losgoji mabɓe e toon to Afrique du Sud paɗen nokko biyeteɗo walla mbiyen ñawore suudu ñawore witendu Milede Bourg to noon e ko yimɓe ɗiɗo taw kadi ko woɗeɓe ɗiɗo ko kañumen tigui ñawa toon ñalawma hande o e saabi tigui ñawedeɓe kamɓe noon koɓe yanɓe oɗo hen gorko ɓalejo ɓe mbaɗi ɗum e keesa mayde ɓe guddi ɗum e caggal mum noon waɗi tigui ko wiyete réseau sociaux ɓoggi karaleje kese ko hen tigui foof yeehi yiya aduna kala seedi ɗum e pelle noon darniɗe haqqe innama ade toon to leydi Afrique du Sud ɓen noon kolliri ɓen woɗeɓe poti ko nanguede ñawore mabɓe noon yani oɗo ñalawma hande e toon to Afrique du Sud goto e mabɓe ne lelo duuɓi 19 e nder kaso e goɗɗo noon ne lelo duuɓi 16 e nder kaso. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba. Kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jahatonto leydi France e kame États-Unis d'Amérique. Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jabiri eɗen puɗɗoro to leydi France mbiyen suudu saɗiji togosi walla mbiyen assemblée nationale mo leydi France ɓe jooɗima tigui e jamma beɗɗo o gam yidde ƴettude peeje kay peeje wawde ƴettude taxe uji taw ko taxe uji musɗi mawɗi no fewi fawde kay e yoga e marchandise uji tawa ko marchandise uji natoɗi e nder leydi France ha tengti noon e ɗiɗo marchandise uji ɗiɗi marchandise gadano o woni ɗiɗo jarameje taw ko jarameje kewɗe sukara no fewi woni ko wiyetele boisson sucré e marchandise ɗiɗaɓo noon ko oɗo marchandise biyeteɗo simmeji walla mbiyen cigarette dendagal yogay kala fannu cigarette ɗum noon mbiyen ɓe ƴetti taxe uji noon ɓe kawri taxe mawɗo ene fawe e dendagal kay addoɓe ɗin marchandise uji e nder leydi France walla société ji tawa ko société ji pewnoji marchandise mbaɗi ni e nder leydi France ɓe caabi noon saabi ɗum noon ko beele kay eɓe mbawa riwtude e haɓade kay yoga e rafiji tawa ala ko sabotoɗi rafiji so wona ɗiɗo marchandise uji ɗiɗi ɗi rafiji noon woni ko wiyete obésité noon woni tigui ko sukaɓe ɓuttitta tawa ko ɓuttugol ɓuttuturu no fewi guila e cukako men walla kay oɗo rafi biyeteɗo sukara bella mbiyen diabète e ɗiɗo rafiji ko wayno cancer e ko nandi hen mbiyen suudu ndu noon ko capanɗe jeetato e tato sharɗe yanke wonno hen capanɗe jeetato weyni junggo wonde kay ene yaadi tigui e nden feere ko tato e mabɓe tan kolliri wonde kañumen jaadani hen on paami tigui polgu fayi to ɓuurɓe hewde ɓe goni to koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen Seydi Sarr kalen noon e oɗo biyeteɗo John Kennedy ko mennoɗo wonde hoorejo dowlaji denduɗi Amérique bara
barannoɗo guila ñande nogasi ɗiɗi lewru nogasi ɗiɗi lewru novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati e nder ngoɗo wuuro wiyetego Dallas ne tawe nder dowlaji delluɗi Amérique mbiyen noon hono Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji delluɗi Amérique e oɗo saaha joni o yamiri kay yoga e document ji walla mbiyen kayitaji taw koko fati losgoji oɗo biyeteɗo John Kennedy barannoɗo yo losgoji ɗi yo ɓajjine ha laaɓa ɗin kayitaji noon taw yoga e majji ko moftuno tigui koko wiyete dossier secret o haalani ɗon kadi o hokki kadi yamirore wonde kay ɓeɗo waɗoɓe losgoji ne jokkata losgoji mumen o rokkiɓe noon ko balle temedere e capanɗe jeetati ne losgoji ɗi jaltata ha laaɓa beele kay dendagal ɓesgu Amérique naɓe foof ene ganda holno oɗo biyeteɗo John Kennedy holno yaltiri aduna Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men jolam jaɓɓeɗi Ghali Abouba Donald Trump nana tan ubbita gueɗe e gueɗe ya taw kam so tawi o ubbiti omo wawi ñawdude ɗum ha sella wasa addude caɗele mawɗe ma en jaɓɓo musidɗo men Yaya Adama ko fati e banggue larte ɓen ɗanniɓe e jinnaɓe men natti ñamde natti yarde gandani hayɗo keedi eɗen ciftina tan hanki cankinoɗo tan to Séguéla mo leydi Côte d'Ivoire e jinnaɓe makko keeɗima jayni nde o saaha mo gonɗen ɓe nottima maɓe jaaha toon to leydi Côte d'Ivoire gam yettinoyde juwa wonande kay ɓiɓe jaltuɗo aduna ceerno Yahya Adama Seydi Sar kabaruji men tintingol ko fati e lakne oɗo wiyete ko Sadio Mamadou Ba en yara e duuɓi nogas e tati ko majji joni ene wona duuɓi nayyi o jeeya ko wuro wiyetego Jongo Mane e nder leydi Mali kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde nde ɗo tongode 00223 74 36 95 28 oɗo wiyete ko Hadis Sow jeeya ko wuro wiyetego bir ene tawe e nder leydi Mali ko majji joni ene wona duuɓi 11 ɓe mbayri nande dille makko ko toon to leydi mbiyetedi Libéria kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde e nde ɗo tongode 00223 76 54 17 90 yettini ɗiɗo ɓatakuji on biyeteɗo guelongal bamo radio Pinal Nioro oɗo wiyete ko Abdoullahi Ɓan ɓuuri andirede ko Mbalɓori Ɓan omo yara e duuɓi 32 o majji ko 2006 wuuro mabɓe ene wiye Momori kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde o musidɗo biyeteɗo Mamadou Ɓan ko on yettiniɗo ɓatake o mbatta ko 00 336 14 76 45 02 walla jokkodira e on biyeteɗo Hawa Ɓan ko 00 221 77 967 34 29 oɗo wiyete ko Samba Sow ɓuuri andirede ko Sambo Sow o majji ko 2011 omo yara e duuɓi 35 o jeeya ko wuuro ene wiye Sinthiou Diowe kanko noon ɓe mbayri nandemo ko toon wurto wuuro wiyetego Noksat kala bawɗo yiide mo ene wawi jokkodirde on biyeteɗo Daouda Sow ko on yettiniɗo ɓataki o mbatta ko 00 241 02 60 60 73 oɗo wiyete ko Sekna Sow ko jokkodira e mum mbaɗa 00 221 77 608 50 46 yo Allah hollit ko musidɗo mon guiɗo moon Yahya Adama Awɗo e Libreville Gabo gam weltare ɓiɓe fulɓe Yahya Adama Awo Libreville Gabo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe ma en jaɓɓo musidɗo men Saydou Abouba e kame ceerno Djiby Dieng ko fate coftal ɓallim ma rewe ngolɗo hen lefol ngol 16 tesko ɗon ko kabruji men e coftal ɓalli woni ɗon Sembelio bane sarela sembeloya bane sarela tablo sukabe Afrique salam alaikum misal minion bane sarela fedde heblo sukkaɓe Afrique to leydi Cameroun aɓe piɓi joɗade janggo jonde mabɓe to Yaoundé legal ala brique e kala jiɗɗo tawtorede ene wawi wadde 699 96 36 45 e taw kadi notatoma ko Djiby Gaye walla mbaɗa 699 83 16 83 e taw kadi notatoma ko Abdoul Diallo tonto leydi Cameroun oɗo nodda e kewal kala jiɗɗo nottade fedde heblo sukkaɓe Afrique tonto Congo Brazza kame Pont Noir e tonne kadi maɓe jooɗo ñalawma ali ɗo so gueno haji kala jiɗɗo tawtorede ene wawi wadde 00 242 05 557 43 59 Abdoul Bokouma 00 242 06
643 82 89 Issa Camara tonto leydi Congo ñande Alep iɓe fulɓe fullaɓe barke notde fedde heblo sukaɓe Afrique